Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe fulɓe, on calminama moni kala inde mum e yettude mum. Eɗen jokka golle, eɗen mbaɗano kewɗen waddini. Hande noon kalaten kadi koko fati e gollirgal bitengal PowerPoint. En mbaɗino vidéo men gadano en ɓe deftini hen ɗimmo. Hande noon batten ko tatoɓo holko kalaten hen ko wadde transition, c'est-à-dire holno affichirten jappuji men ɗi, holno jiɗirɗen jappuji men ɗi sene affiche o holno ɗi mbaɗata, kadi hol animation kadi mbawɗen wadde hen, hol gueɗɗe kadi ɓeyduno ton wawa yonude kadi affichage o kadi mbaɗe hen ko en animation ngaji holno mbaɗirton hen ɗeɗon gueɗe. ɗum noon eɗen puɗɗo gudden gol ɗo ɗerwol, donc garen ɗo on ji joni eɗen jogui oɗo jappo joni ko ɗo liggorɗen so tawi ko animation, mais so tawi noon koko wiyete transition, ƴeewen joni mo hokka yeru tan jiɗen wadde ɗo joni ƴeewen est ce que joni en waɗi transition walla ala transition. So tawi oɗon jiiɗi mawninde jappuji ɗi, wadde ɗum an japporo ma, holno mbaɗirton. oɗon mbawi hutorade ko wiyete F5 ko touche biyeteɗo F5 ko appuye on hen, yeyi oɗon mbawi appide hen. So wona ɗum kadi oɗon mbawi hutorade ƴeewe to mbaɗam curseur oɗo koye nan ɗo waɗa japporo ma, son clique hen tan way kono clique de F5 ni, donc min mi clique hen ndi. Donc on ko jappo ko premier jappo o, so tawi on jiɗi faade jappo dewɗe hen o, on mbaɗat clique tan, clique on hen on ji no changirte ni yoɗani, mbayren joni jappo dewɗe hen o, ayi no changirte ni yoɗani, donc garten kadi yoɗani. joni mbatten ko ɗum woni ko liggorɗen ko transition mbatten o. so tawi mo ummo e jappo on fo e jappo wonto rewata o wawa change mbaji no affichirta jappo woni, yeyi ɗum noon en garat e jappo men gadano o, cliquen hen garon e transition on ji ɗum ɗo joni ɗiɗo fof ko ɗeɗo gueɗe fof eɗen mbawi hutorade ɗum pour transition, mais eɗen mbawi affiche de kanji fof. cuɓoɗen ɗo joni transition biteɗo rotation walla cube mo kewmi hutorade, eyi mi suɓo joni cube, oɗo cube, eyi mi anda so tawi wonko mbaɗɗon joni remarqué wonji joni dow ɗo o waɗi hen ko wayno étoile ni. eɗen mbawi joni testude ni oɗo, garen ɗo appuyene F5 wonji transition ko ni wayi. oɗo joni ko jiiɗo mbadi o affichirta jappo o, eyi ɗum noon mbaɗɗen ɗum appliqué tan koye jappo men gadano o. tawi eɗen jiiɗi appliquede ɗum e jappoji keddiɗi ɗi, wonji gonɗen koye jappo gadano o, en garat ɗo nan ɗo winda appliqué partout, ɗo jiiɗen appliquede koye kanji fof, cliquen hen wonji ɗo étoile mo mbinomo ari ɗo ɗon kadi waɗi ɗo étoile. so tawi en garti ɗo kadi mbaɗen test, mbaɗen F5 joni oɗon mbawi ñoƴƴude F5 walla ñoƴƴon ɗo walla garon ɗo clique on e oɗo to jiiɗon ɗo to winda japporo ma, nan ɗo winda mi clique hen wonji o joni ko jappo adano ko ni o affichirta ɗum. so tawi on mbaɗi clique pour affiche de jappo dewɗe hen o, wonji mbadi ndi transition mo waɗata o. so tawi on gari kadi e troisiéme o, ko ni o affichirta ɗum. tawi on duttitima, c'est à dire e clavier mum en waɗi flèche aji nayyi, goto no fayi, goto ko dow, goɗɗo ko less, e goɗɗo o kadi ko banggue ñamo e banggue nano. donc joni min comme komi garnoɗo ha fin jappo o, kutortomi ko flèche paɗo banggue nano, ayi mi arti joni e jappo am gadano. joni ko ni transition waɗirte. transition oɗon mbawi changer ɗo to mbinomi ko ɗo garton, onji ene heewi
ene heewi transition ngaji so mo belɗon hen batton cuɓorɗon ko mo belɗon hen cuɓorɗon ɗiɗo ɗum ɗo fof ko transition ngaji oyi ɗum ɗo fof ko transition ngaji donc mo belɗon hen tan cuɓorɗon joni so tawi en mbaɗi yeru oɗo rotation donc ƴeewen holko hokkata donc jappo men gadano en mbaɗi hen en cuɓima transition rotation donc SN F5 ay joni ko di mbadi hokkata kanko somo ɗum ɗo kono en changeani dewɗe hen o donc sen mbaɗi clic o hokkata men ko rotation kib mo mbaɗen mo mbannuɗen mo cuɓinde ɗon ayi ɗiɗo rotation ngaji ɗiɗi ɗiɗo transition ngaji ɗiɗi ne cirti so tawi noon en garti e oɗo par ce que oɗo ko rotation on ji en cliqui ɗo en ji ko rotation oɗo cuɓiɗen sen gari oɗo on ji ko rotation kibo oɗo kañum hutirto ko transition kibo donc garten ɗo dow o jon ko rotation transition rotation o hutorto tawi jiɗɗen noon kandi fof ɗiɗi gontu rotation transition rotation en gara ɗo tan mbaɗen appliqué partout nen donc joni eɗen mbawi testude ɗum kadi joni garen ɗo mbaɗen F5 on ji joni o change mbaɗi so tawi en mbaɗi en cliqui hen o addana men jappo dewɗe hen o cliqui ken hen kadi o adda hen jappo dewɗe hen o donc mbaɗen flèche paaɗo banggue nano pour artude jappo dewɗe hen o garen ni garten e jappo men gadano donc koni transition waɗirte joni noon ko fati e ɗum ɗo animation joni eɗen jogui ɗo fof objet en jogui ɗen ɗo jimmi so tawi en affiche so tawi en mbaɗi clic o affichane men oɗo foot so mbaɗi clic goɗɗo affichane men oɗo ɗum ɗo wiyetno oɗo flèche e clic goɗɗo o affichane men oɗo e sen mbaɗi clic goɗɗo o affichane men oɗo donc eɗen jogui objet tati objet ji nayyi puɗɗorɗen o cliquen hen garen ɗo animation joni cuɓoɗen ɗo kanji foof affichane animation ngaji ɗi foof ondi surtout oɗo agrandir oɗo ko ni sifori kañum ayi oɗon jiya ni no waɗata o joni ko rotation ayi o ko ni wayi kañum ko ni wayi donc ayi cuɓoɗen o ondi en mbaɗi animation goto nan ɗo ni waɗi ɗo 1 payen joni o wona kadi garen ɗo cuɓoɗen eɗen mbawi suɓaɗo oɗo zoom oɗon mbawi suɓaɗo oɗo o e walla oɗo jeewen tan kanji fof hono cifori eyyi mbaɗen o wonji en cuɓima kadi animation goɗɗo donc payen e oɗo foto ngo kadi cuɓonɗo ɗum kadi animation goɗɗo o joni dokken ɗum o tan e joni cakkitiɗo o kadi mbaɗen ɗum sélectionné cuɓoɗen animation taw ko on jiɗɗen walla taw ko flottant walla ko bis walla ko apparaître rond mbaɗen ɗum roue joni on ji en jogui ɗo 1 2 3 4 eyyi joni noon heddi ko testen ƴeewen holno oɗo animation siforto donc en garat ɗo tan puɗɗuɗen ni gila jappo men adano mbaɗen F5 on ji wonnen ko F5 mbaɗe clic on ji jappo dewɗe no haydara ala hen c'est normal parce que objet ji gonɗi hen ɗi foof en mbaɗi hen animation donc chaque objet fadi ko clic fadi tan ko ha clic hen o affiche objet gadano donc ƴeewe joni mboɗen waɗa clic mi cliqui on ji somi cliqui o affiche ni kam oɗo Fouta Dev mi waɗa kadi clic o affiche na kam flèche o mi waɗa kadi clic o affiche na kam image o mi waɗa kadi clic o affiche na kam objet cakkiriɗo contenu o donc woni ɗum ɗo jinnomi hollude mon so tawi joni en gari ɗo en ji eɗen jogui
dido objet ji nayi objet fof en badi hen appliquer animation donc woni animation wadirte kala animation ko ne wadi to on garatane animation c'est-à-dire on clique objet o sélectionne dum garone animation cubudon animation juddon en wibi ha may donc sembali jon odo jappo ndi ko deuxième test tan mi wada clic wala mi tape enter e clavier am tape enter kedi mi tape enter ndi mi tape kedi enter ndi o affiche kala enter kala clic mbadde dum associé à une animation donc ko dum woni wadde animation dum non ko GF wonodo bandirabe fulbe on calminama mon kala inde mum e todi mum kadi hadi jeddite tan wadde dum partager e YouTube to bandirabe fofu en baba kadi hutorade dum on calminama mon kala inde mum e yottode mum